Bismillah. Jooni noon, enen ɗo fof ko en paykoy. Ga, enen fof ko en paykoy, fuɗɗorde e min ɗo. Mo kala e men no mari neene ka suudu, mo kala e men no mari baaba. Ka? Hi? Jooni noon, ko Allah noon yamiri en, yen weltano mo taw kanko. Ko wonde yewtude fii mum hannde, ko ɗum ɓe innata ka haala Aarabu, birrul walidayni, ne'anagol baaba e ne'anagol neene ka suudu. Yewtere nden noon nde juutata, parce que hari mi préparaaki ko ɗuuɗi, ko hannde mi anndi ko bayaana wonno waɗde. Hari mi yejjitiino, mi haalanaaka. Kono alhamdulillah, en ronkataa ko honno yewteten fii bayaana o. Birrul walidayni, ko ne'anagol neene e baaba ka suudu. Allah daali ka Alqur'aana, si innama Allah daali, ko ɗum woni Allah wi'i. O tigi nata Allah maaki. Allah wi'i, ko ɗum woni Allah daali. Acce ono ɗon ɗo. Allah daali ka Alqur'aana, wo amara an la ta'budu illa iyyah. Allahu on o yamiri, dente moƴƴa de, Allahu on yamiri wata goɗɗo goo rewe, si wonaa kanko. Wa bil walidayni ihsana, neene ma e baaben ma, ko ya moƴƴo e maɓɓe. Ndaare Allah e mo nunɗi ka, o inni en rewu mo. Hombo woni yiɗaa neene mum? Hay gooto. Hombo woni yiɗaa baaben mum? Hay gooto. Si ɓe yehi voyage, si ɓe arti, hara ɓe waɗi kasonet. Inna ko hombo? Hara anndaali ko nden ñande ɓe artuɗa. Ɓe inna ko min udditanan ɗo. Wee, baaba ari. Si ko neene, wee, neene ari. Ka, eh? Hara ina hammude, ina hoccaade, ina wertaade. Ka, yaha tawoyaa ɓe ley to, ƴawa e maɓɓe, si tawi ko a petini wona ɓee ɗo, kamɓe kadi ɓe ƴetta ma dow ga. Hi? Ka, si tawi a janɗi, jente noon, jente, si tawi a janɗi, ɓe keeco ma. Ka, hi? Ɓe weltano ma, ɓe nata naala ga, a barmaari, hay fus waɗaali ma, an kadi weltanoɗaa ɓe ga, weltoɗaa jooɗi. Nden ñande noon ara eɗa welti moƴƴa ka nder suudu, baaba ari, ɓe neldorii lan, si tawi ko a jiwum ɓe addoran ma poupée, si tawi ko a suka ɓe addoran ma ballon mum ka suudu ka. Jooni noon, est-ce que ɓen ɗon goɗɗo no duwa ɓe yawaade? Ko ɗum Allah daali ka Alqur'aana, wa amara an la ta'budu illa iyyah. Allah yamiri wota goɗɗo goo rewe dey ka aduna ga si wonaa kanko. Na Jésus Christ de. Na Jésus Christ. Jésus Christ ko prophète, ko nelaaɗo, wano nelaaɗo Muhammad. On faami? Nelaaɗo wano nelaaɗo Muhammad. Ko rewetee ko Allah. Honto noon Allah woni? Na yo goɗɗo noon lanndo ɗum ɗon. Eh? Na yo goɗɗo lanndo ɗum ɗon. Allah no inneede way himo ka arsh dow ka. Kono kala ka wonɗaa Allah no ɗon. Seede mum, si oɗo piyiima, ma o tooñiima, ko innata mi accii ka Allah. Si ko Afrik, a inna a accii ka Allah. Ka, si ko Amerik, inna a accii ka Allah. Si ko Asie wonɗaa, a inna a accii ka Allah. Si ɗa anndunoo ko Afrik tun o woni, a inna a accii ka Allah. Kala ko wonɗaa Allah no ton. O inni wa bil walidayni ihsana, neene ma e baaben ma ko ya moƴƴi e maɓɓe. Mamadou, inna, na neene. En addanoyi ɗum ɗo. Kirti, kirti, doga tinna ya adde. Neene hino ɗo. Baaba, na, kon, addana wancina nanɗa kafe. Doga tinna wancina. Si ko ndiyan, baaba hino ɗan ɗo, mi addi ndiyan ɗan. Faƴƴita taatun kun haa laaɓa fof, waɗa nder ton. Aya jooɗoɗa jonnaade. Ɓenna, eyo, yo Allah waɗu barke e ma. On sikkude ɗum yahay ka buruure? No si, no yiide buyno ɗo portooɓe hara ko sukaaɓe. Hara ɓe suunino, ɓe salsinino. Hara si ɓe heɓini wano 18, 20 ans, waare nden yalti ɗum no juuti ga, hoore maɓɓe nden no sanciti, ɓanndu ndun no funngiti. Neene maɓɓe ɗaɓɓanaano ɓe barki. Hay si tawi ko pullo. Neene maɓɓe ɗaɓɓanaano ɓe barki. A ko ɓe yiyata no yara bière, no waɗa boneeji ɗi fof ka hoore laawol. Ɓen ɗon ɓe heɓaano yo Allah waɗu barke ma. Goɗɗum ɗum ko an ɗaɓɓata, goɗɗum ɗum ko neene ma ɗaɓɓanay ma. Si neene o tigi ɗoftaaki, ko woni ɗoftagol ko respectugol baaben o tigi, o tigi heɓata barki kin. Oyi, o tigi heɓata barki kin. Allah noon daali, wa bil walidayni ihsana, ko ya moƴƴo e mawɓe maa ɓen. Oyi, ko honno no o tigi moƴƴorta e mawɓe makko ɓen hino ɗuuɗi, hina ya habbo haa ɓe nule tun. Si a tawi neene ma no wuppude, yaha wallitoɗaa ɓe. Si a tawi neene ma no ƴoogude, yaha wallitoɗaa ɓe. Si a tawi neene ma no layɓude, yaha wallitoɗaa ɓe. Hara a innaali neene mi wallito on, ko ya yawti tan, neene adde mi jaɓana on. Ɓe inni o addi ɗon, o nene min kadi mi gollay. Ila waawi layɓude ɗum ɗo. Sa tawi ɓe fittude, no o nene mi fittay. Sa tawi ɓe mowlude suudu, nene mi mowlay. Sa tawi ɓe defude, nene mi defay min kadi. Si tawi ko a suka, si tawi ɓe fokkiti supermarché, nene ko non ɗon soodoyde, ko ndiyam. Sa heɓi 6 ans, 7 ans, siɗa jogii njaatigiijo ma ardu ka mon ɗon, copainjo ma, inna ɗo tawi lan ka supermarché, inna hii, nene hakke ɗon ɓe soodoya ndiyam. Ma si ko an tun, wakkinoɗa inna nene mi soodoya. Ɓe ni no teddi inna o, mi yahay. Sa yehi a tawi ƴettugol six bouteilles ɗi jeego no teddi, sooda tati ara. Tawi ɗi kadi yiltoɗa soodoya tati kara, tati ara. Ɓe na ƴe, o ɗo ko fii tun wata mi yaw, o wakkilike yawgol laabi ɗiɗi. Yo Allah waɗu barke e makko. A sonjotaako haa maaya. Ko ɗum woni ɗiggangol neene mum. Ko ɗum woni ɗiggangol neene mum, ɓay on waawata Pulaar moƴƴa, on janngal taw, ko newanagol neene mum. Ko ɗum woni ɗum kadi, ko taw kala ko ɓe faalaa a waɗanay. Ko en prêt waɗugol? Ɗon nande moƴƴa ka? Ko en prêt waɗugol ko neene men e baabe men neli en ko? He? Hara ina en salo, on nani? Ok. Seede mum noon kadi, he? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, aljannatu, o aljanna mo wonɗen ɗaɓɓude. On ko anndi ko honno aljanna wayi? Aljanna ko mi sifanaama seeɗa ka. Ka aljanna canɗi no toon. Ko honno woni canɗi? Caangol. Caangol hino nder toon, kono haray na caangol gootol. Atuga. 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 Si mi lattiima jooni a horna mi. Ko honno woni caangol? Ko ko ndiyam iwol ilata e muɗum. Ko ɗum ɓe innata ka français lac. Lac. Maa ɗum wano source. Ɗum ɗon fof muɗum hino ka aljanna. Ka nder aljanna ton, an tun a heɓay cuuɗi ɗuuɗuɗi. Haray ɗa waawa roi ɓurɗo riisude on ka aduna ga, ma ɓuri on ɗon. Ɗa jogii gollooɓe, kala ko faalaɗaa, si ko fruit faalaɗaa, si ko mango, ko nii tun wonɗaa waɗde. Hara ko lesaa ko, no taƴitaa haa moƴƴi ka nder assiette tun. Hara naa koye fourchette, koye soodeten ɗon ka luumooji ɗo dey, 5 pour 1 euro ma 10 pour 5 euros. Ɗum ɗon ko kaŋŋe en or. Fourchette ji maa ɗin ko en or. Hara ko kun nii watta nii ñaamira. Ton kadi julɓe ɓe yaray beere, piscine no woodi, enen ɗo fof eɗen faala yaade vacances hitaande be Afrique, ma ono Amérique, ma ono Asie, kono ko ɗum hatta yahay ko parce que mbuuɗi alaa heɓaade buy. Ton noon ko ñande woo ko vacances, juulugol alaa nder ton, hoorugol alaa nder ton, goɗɗo nawnataa, hoore muusataa ɗum, koyɗe ma ɓuutataa, hay fus si na welo welo. In hannde mi lakkaama, ɗum alaa nder ton. Mi jaangaama, ɗum alaa nder ton. Ko climat moƴƴo woni ka nder aljanna nder ton. Jooni noon ko honno on ɗon heɓorta? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Aljannatu tahta aqdamil ummahat." Aljanna on hino heɓoo ka ley koyɗe neene e baaba. O anndi ko ɗum yewtude naane, o tigi ne'anoo neene makko, o tigi ne'anoo baabe makko. Ka, o tigi rewa Allah. Ko honno Allah noon rewirtee? O tigi adda ko honno Allah rewirtee. O tigi o hunjoo suuraaji ɗi o juulira, o ndaara leer juulugol, o juula saa'i ka juuletee ɗon. Si o gaynii juulude, o toroo Allah, o inna, "Astagfirullah, astagfirullah, subhanallah," laabi 33, ko ɗum woni 33, e alhamdulillah laabi 33, Allahu akbar laabi 33, o tigi inna ka sakkitoru, "La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir." O tigi timminira ɗum ɗon 100. A anndi a rewi Allah, a ɗoftike mawɓe ma ɓen ka nder suudu. Haray ko e waɗu ɗum ɗon kadi kala faalaaɗo aljanna, ko ɗum ɗon o duwa waɗude. Jooni noon, est-ce que goɗɗo no duwa yawaade mawɓe makko ɓen? Goɗɗo duwaaka yawaade mawɓe makko ɓen. Ka, awa ko ɗum waɗi hiɗen duwa rentaade. Yaafe, si Allah jento ɗon, si Allah. Goɗɗo no duwa rentaade, kono ni rentagol ko wattangol hiila. E honno, an e goɗɗo ka hoore laawol, koppen ɓe ma ɓen ka lekkol. Ora o ɗo yiɗaama, an kadi a yiɗaamo. Maa hiɗon jogii groupe o, on fottata. Nanngon e yennindirgol. Mi alaa wolde fof goy, fisde, fisde, lannintinoɗaa ɗon. Anndi no woodi ko ɓeydetee toon. Ka, fii yo wonu yennoore. Fisde, woola goɗɗum ngo ɓeydanɗon toon. Anndi kolli maa ɗin kadi no woodi no yennirta. Hara ko nduu ɗoo townuɗaa, ka. Min ko ni mi woni waɗde ni. Kono ɗon anndi nani o tigi watta ka. Ɗum ɗon sa waɗi ɗum ɗon kanko kadi o waɗi. Anndi a yenni ka. Jooni noon sa inni fisde. Mi waɗa tun misal o inna fisde en fuu. Anndi ɗum ɗon no siɗɗi seeɗa. Haray ko ɗum woni ko baaben ma, baaben a inni baaben makko ko feetuɗo. Mo inni baaben ma ko feetuɗo, a weltoto, a weltotaako ka. Jooni no Nelaaɗo ɓe maaki, la'ana Allahu, Allahu o huɗi, man sabba walidayhi, aw man la'ana walidayhi, ma kala on huɗuɗo neene makko, ma ɗum kala yennuɗo neene makko. A fewtata neene ma yennaaɓe. A fewtata baaben ma yennaaɓe. Kono a yennay neene goɗɗo, si a monike. Woni noon, hay so tawi woni hiɗa suti, hiɗa ƴawde ka nder biisuwal. No ƴawirɗa biisuwal ngal buusay jooni, e yennaa mo, chauffeur on ferma baafal ngal, hiɗa anndi oya, an on a yottike a e lanni. Kanko kadi o yennay goy, hewtoyay. Yenna neene makko, kanko kadi o yenna neene ma. Haray ko a yenni neene ma, Nelaaɗo ɓe maaki, Allahu on huɗi, on yennuɗo neene makko. Hombo faala yennude neene mum? Hay gooto e men gaa. Wota hay gooto waɗu ɗum ɗon. O nani? Wota hay gooto waɗu ɗum ɗon. Si o tigi waɗi ɗum ɗon, haray o yenni mawɓe makko ɓen. O faami? Ko ɗum ɗon ɓe maaki, wa la'ana Allahu, Allahu on huɗi. Si Allah non huɗi goɗɗo, o naadoyay mo ka nder yiite. Kala mo Allah huɗi, o naadoyay mo ka nder yiite. Donc haray eɗen tori Allah, woyo dandu e naatoygol ka yiite. Inne amin. Amin. Ɗum waɗi Allah no yamiri en kadi, wo, wa wassayna al insana bi walidayhi ihsana. Min waajike neɗɗo e mawɓe makko ɓen ko moƴƴi de. Ko Allah woni yewtude ni ka Alqur'ana. Wa wassayna al insana, min waajike bani Adama, bi walidayhi, e mawɓe makko ɓen, ihsanan, ko moƴƴi. Haray dey ko yo o ne'ano mawɓe makko ɓen. Fii honɗum? Hamalathu ummuhu, neene makko sowike mo. Ko woni sowagol, ko wonugol reeduujo. On yiyay reedu ndu tigi ndin no janga ka. Neeɓata wona lewru, lebbi 2, lebbi 3, lebbi 4, lebbi 5, haa wona lebbi 9. An hiɗa rondi, si ko dongal ka hoore ma, goɗɗo jaɓante seeɗa. Kono lebbi 9 hiɗa rondi, hay gooto waawataa ma jaɓande dongal ngal. Ese ngal dongal tedda, lebbi 9 hiɗa rondi, gooto waawataa ma jaɓande dongal ngal. Hombo e mo wakkili ɗum ɗo? Ƴettugol ɗo saaku mo 3 kilos, waɗa ka hoore mum pendant 9 mois, hombo waawi ɗum? Maa mo 2 kilos et demi, waɗa ka hoore mum ɗo, maa watto sac à dos mum. Calculi nde ɗa iwa ka lekkol, ɗa watti sac à dos ma, livre ji seeɗaji ni no nder ton. Nde ɗa iwa ka lekkol, ara ka suudu, hara ronki ɗi e majji. Ka calculi non e nder lebbi 9, hiɗa rondi on sac à dos mo 2 kilos. Hein? Haray ko malade ka. Hein? Ɓaawo ngo muusa e o tigi ka. Calcule non jooni neneɓe ɓen, kamɓe e nder lebbi 9, ko ɗum woni 9 mois, hein? Haray ɓe rondi. Bobo non ka nder reedu. 9 mois. Eɓe rondi ñande beyɗe ka labtaani, ɓe ƴetti tun lekkeele. Fii hombo? Fii on bobo wonɗo ka nder reedu maɓɓe. Lebbi 9, telen balɗe 10. Oyi, woɓɓe ɓe jiile, ɓe faɗɗe, ɓe yanira ni, woɓɓe ɓen honno innete saa'i be haray ɓe ka labtaani, ɓe waalo ton, sabuna ɓanndu ndun muusay saa'i be, ɓe funngito, woɓɓe ɓen hay ɓe ñaama leydi, woɓɓe ɓen ɓe ñaama leydi. Oyi, woɓɓe ɓe ƴakka kembu, hara ko ɗum ɗon ɓe faalaa. Si ɓe a jonni ɓe ñaametee ko ɓe yiɗunoo, wano o pita ni ma, ɓe, si ɓe yi'ii tun hay ko ukkotooɓe kon ɓe tuutay. Hay ko ukkotooɓe kon ɓe tuutay. Ɗum ɗon fof ko fii on boobo wonɗo ka nder reedu nder ton. Jooni non, woni non 9 mois, o tigi jibinii on boobo. Ko ɗum Allah daali, "Wa hamalathu ummuhu kurhan." Neene makko sowike mo e hoore tampere. Neene makko yanganoo mo, yanganoo mo e hoore tampere. Hay yaadu ndun, hay wuggagol neene makko waawataa wuggaade. Sabu honɗum? Sabu ko o sonjii kon. Si innaama ɗo dogen, awa, e honno innete, bandiiɓe no dow gaa, ɓe warde yimɓe. Fof dogay, kanko o waawataa dogude. Sabu ma, parce que ina wonde ma o faalaaka dogude, kono o waawataa, himo rondi ko teddi. Si innama ɗo buɓɓondire ƴettugol bi, o wawata. Mo huli wata goɗɗo buɓɓo mo ɗon, sako maaya. Parce que himo wondi e sonja. Si innama ɗon joni, ƴawgol fello ko problème. A yiyay mo rondi e hoore ɗum kadi o ƴawa fello. Wano Afrique, o tigi no una, hino haray mo rondi ɗon 2 kilos, ma woɓɓe ɓen 3 kilos. Si tawi woni o ƴoogoya ndiyam, o ƴoogoya ndiyam, haray mo rondi. Hi, an de iɗa waɗa golle ko ya ɓurdu saku ma o wallinaɗa. Kono kanko noon si o ƴoogay ndiyam, himo rondi. Si o wuppay, himo rondi. Si o lootay suudu, himo rondi. Si o loototo, himo rondi. Si o waaloto, himo rondi. E nder lebbi jeenayi kanko himo rondi. Haray ko honɗum duwaɗen on ko teddingol mo ka? Ko hombo woni on ko nene ka suudu ka? Joni noon wona ɗon noon joni Allah daali wa wada'athu kurha. Ɗon andi jibingol no satti. On anda noon kono noon yo Allah andin on. Sabuna, si honɗum minnirta yo Allah andin on, mo kala no yeɗi heɓugol ɓiɗɗo. Mo ala ɓiɗɗo, ko sa e ɓey mo tori du'a e Allah, o kora min kadi ɓiɗɗo. Yo Allah hollu on ko jibingol satti kon. Joni noon, si o tigi jibinama, yumma makko sonjo, yumma makko sonjo. Ndaare woɓɓe ka jibingol, ko be ɓe waɗa opération. Ɓe waɗa tan opération fiiɗa ñaami ñiiri ha haari. Ka. Ɓe jamais ɗum ɗon. Kono ɓe waɗa ma opération fiira e fii bobo. Joni noon ɓe seeka reedu ma ndu fii on bobo, gooto ɗon. Ɓe seeka reedu ma ndu ɓe yaltina mo. Hi, hara toujours an a yejjiti ko reedu ma ndu seeka ko. Ko weltiɗa ko, ko heɓuɗa bobo on, hay fu so waɗani mo ko. Feƴƴa noon ɗon kadi, feƴƴa ɗon kadi si woni o jibinama, hi, an hiɗa lutti waalade ka laftani tun. Hiɗa wondi e sonjaaji, hiɗa wondi e sonjaaji, hiɗa ƴetta tun lekkele. Feƴƴa ɗon noon kadi, ɓawti ko jibinɗa mo, woɓɓe ɓen ɓe maaya, ɓe lutta ka jibingol. Hara ɓe yiyata bobo maɓɓe on, ɓe jibina tun 2 jours, 3 jours, hakke ma ko tawa ɓe sonji ƴiƴal lanni ka ɓandu, ndiyam lanni ka ɓandu, ɓe maaya. Bobo on wona ɗo. Hara ko goɗɗo goo ne an kadi. Kon ko ɓe yangi lebbi jeenayi, fii muɗum, on o wona ɗa, kamɓe ɓe waalo ɓe maaya ɗa. Ɗum noon haɗa ta baabe ngo tigi jomboya kadi goy, kono ndaaro hakke maa ko yiɗi, fii yo heɓu ɓiɗɗo maa ko yangani ɓiɗɗo on. Eyi, kanko o maaya bobo on wuura. Kono hay si ɓe landino mo, an e bobo ma on ko hombo e mum warete? O inna e mo suɓi mayde, kanko ɓiɗɗo makko o wuura. Haray ɗen duwa ɓe ɗo ko buy, buy, buy noon kadi. Kala ko waɗuɗen, en wawata ɓe yoɓude. Kala ko waɗuɗen. Ko ɗum goɗɗo goo, o hajjinoyi yumma makko. O bambi ɓe iwri ka saare ka ɓe hoɗi toon. O ari haa ka hajjete toon, o hajjini yumma makko. O wangini ɓe, ko kanko lootata ɓe, ko kanko waɗata piiji ɗin fof, jiɗira on nawyi. Si o waɗaali ko ɓe o yoɓa goɗɗo goo o waɗa. Jooni noon o tawi ɗo yo goɗɗo goo o danko nene makko, hara o tigi no warrude fii ɓe o feere alaa fii goɗɗum. Kanko o tawi yo yanganu nene makko, par ce que ɓe yanganinoke mo. O inni noon sahaabaajo goo, inneteeɗo Abdullahi ibnu Omar. O ene, ko ko mi waɗi ɗo fof, ko mi woni dankaade nene, ko min addi ɓe ka hajju, mi jindiniiɓe ɗo fof muɗum, kala ka yeyete ko min bambata ɓe. Ene, ese mi waawi yoɓude ɓe seeɗa e ko ɓe waɗani mi ko. Ko honno ngoya inni, foofande wootere, ko ɓe foofi, ko ɓe ronkuno, ko ɓe wonno sowiiɗo e maa kon, a waawaali ɓe yoɓude ɗum. Kanko ne tuma nene boobo ƴawi pelu. Kala goɗɗo jalal de, ni hara mo yaara ɗo ni. Ni, o ara o haa hewta, hara ko o sowi ɗo waɗa ni. Ko doyo jooɗorta, o ina woyi. On woyi gooto ɗo, a waawaali mo yoɓude ɗum. Ñallal gootal noon de woyi. Laaɓi jolo woyata e nder lebbi jeego. Ko Allah pet anndi ɗum ɗo. Ka, hara hiɗen duwa respectude mawɓe men ɓen moƴƴa moƴƴa ka suudu. Eyi, woni ɓe ɗon, woni ɓe alaa ɗon. Ko ɗum waɗi Alqur'ana o no yewti en, ko honno hay o tigi du'anto mawɓe makko ɓe. "Rabbi irhamhuma", Allah yurme ɓee ɗo ɗiɗo, nene e baaba. "Kama rabbayani", no ɓe yurmiranola non, "saghiran", fewndo mi wonno boobo. O yi Allah no nunɗi ka, kanko e mo anndi. "Rabbi irhamhuma", Allah yurmela. "Kama rabbayani", no ɓe yurmiranola non, "saghiran", ko mi wonno boobo. Mi waɗa ɗo pause um 10 secondes. Kala wonɗo wolude, mi winda inde makko nden ɗo. Si mi innike, mi wullinay o tigi. So yonɓe yewtude koye o tigi, respecte mawɓe makko ɓe. Jooni noon, o tigi jibinaama, ka o jibinaa ɗon, nene makko fuɗɗoo mo okkorde ɗon o muyna. Neene makko ɗaanotaako si tawi woni o fini. O ƴetta mo, o ɓanna mo moggo makko. Baaba on hara no hirude to kene. On anndi ko woni hirude? Ko ronkere. Yaafe. Yaafe, ɓanke, mi lanndaaki gooto. Ko ronkere woni hirude. Himo yalta yaha ɗaɓɓoya dépense, ƴewra to tippora, ƴewra ga, himo anndi mo jogii boobo ko suudu ñamminteeɗo, hara ko neene makko tun jooni woni ɓe ɗiɗo. Himo golla tun, himo golla, himo yangoo tun, baaba on no yangoo tun. Si o artii ka suudu, si on o ɗaanike, alaa har tawira. Parce que himo ronki. O baaba on no ronki waali ɗa, neene on no ka suudu, hino loota boobo on, sansana mo pampers, en fof eɗen anndi. Neene boobo on resike. Ga, neene sansana mo pampers on, pampers on luuɓi. Jooni noon si boobo on wulli goo ko tunni, ko waawata hay jooɗagol. Ko no waawi sansande hoore maa kun pampers? Ko waawata sansude pampers, ka? Ismail. Ko waawata sansude pampers? Ousmane. Ko waawata sansude pampers? Ko waawata moƴƴinde biberon? Ko waawata layɓude biberon? Fof muuɗum koye goɗɗo waɗan mo. Si tawi on ngulaama ɓay no yaasi ki wuliri ɗoo ni, o faalete lootagol. Neene makko wulna ndiyan, ɓanna ɗum ɗaa, ɓanna ɗum ɗaa, loota mo haa gayna, tumba mo e serviette, mowla mo. Ɓannita mo ɗoo, okkora mo o muyna. O muyna ɗon haa o ɗaano, si o hippoya ndiyan ɗan, o ƴetta conci tuunɗi ɗin kadi o wuppa. Ko ka o jibini ɗon, ka o fowti, o golli ɗon lebbi 9 mo rondi. Ka o gaynata ɗum ɗon, o fuɗɗoo kadi golle. Haa honde tuma? Lebbi 9 mo rondi, 2 kilos et demi, 2 kilos 300, 2 kilos 500, 2 kilos 600. Jooni non boobo on jibinaama. O ina non yo fowto, taa ko golle fuɗɗanii mo. Sansugol pampers, yarnugol ndiyan, yarnugol ɓira, lootugol. Si boobo o wulli, o ƴetta, o wakko, o bamba, o nanga e amingol fii yo fanku. Si feƴƴii ɗon, boobo on nawni, ko honɗum o watta kadi? O ƴetta boobo on, o naɓa ka urgence. Ɓay enen ko gaa wonɗen. Branche ni o ventilateur. O ƴetta boobo on, débranche ko no branche ko no. O ƴetta boobo on, o naɓa ka urgence. Si o yehi ka urgence, o tawi toon no heewi. Hay si ko haa 3 heures du matin, neene ma e baabe ma no wakkili wonugol ka urgence haa 3 heures du matin. Fii hombo? Fii ma an. Jooni non ko honɗum duwaɗaa waɗde ɓe, waɗande ɓe? Ko ya hollu ɓe needi moƴƴiri an kadi. Ko ɗum waɗi Allah daali, "Wa wassayna al insana", men yamiri neɗɗanke, "bi walidayhi", e mawɓe makko ɓen, "ihsanan", yo ne'ano ɓe. "Hamalathu ummuhu kurhan." Allah yewti wo mawɓe makko ɓen heɓiri mo e hoore, ɓe sowike mo e hoore tampere, "wa wada'athu kurhan", ɓe jibini mo e hoore tampere. Allah non daali, "Wa hamluhu", bi non ka o sowa ɗon, neene makko woni e sowiiɗo ɗon, "wa fisaluhu", haa ka boobo on enta ɗon, "salasuna shaharan", lebbi 30, 30 mois, hiɗa yanganoo boobo. 30 mois, hiɗa yanganoo aaden gooto. À partir de ɗon non woni golle ɗen haray ɗuytike seeɗa, a sansantaa mo pampers woɓɓe ɓen. Haray o waawi jooɗaade e pot. Kono ɗum haɗay hannde kadi ƴettoyaa pot on, hibboyaa ko woni nder ton kon. O woye. Haɗay huppanaa mo, paykun kun 2 ans, 3 ans, kun kun waawi gollande hoore mum, paykun kun 5 ans, kun waawi gollande hoore mum, ko an nokkanta ñiiri ñaama, ko an huppanta, ko an yarnata kafe, ko an naɓata ka lekkol, ko an waɗanta ɗum piiji ɗin fof muuɗum. Haa honto yangantoɗaa o? Jooni non, sahaabaajo goo o lanndii, o, "Man ahaqqu nnas bi husni sahabati?" Ko hombo mi ɓuri duwa moƴƴaade e mum, e mawɓe am ɓen, maa e yimɓe hedditiiɓe ɓen fof? Nelaaɗo ko honɗum ɓe maaki? Wo ko ummuka, ko neene maa. On tuma sahaabaajo on inni, "Summa man?" On tuma hombo kadi? Ɓe inni, "Ummuka." Laabi ɗiɗi. On tuma sahaabaajo on inni, "Summa man?" On tuma hombo kadi? Ɓe inni, "Ummuka." Laabi tati. Ko hombo ɓurata moƴƴaade e mum ka aduna gaa? Ɓe inni, "Neene ma, neene ma, neene ma," laabi tati. Sahaabaajo on o lanndii, "Summa man?" Après on ɗon non kadi, hombo kadi mi moƴƴoto e mum? Ɓe inni, "Baaben ma," nde wootere. Neene ma nde laabi tati, baaben ma nde wootere. Ɓe innaali ya yawo baaben ma, kono ko neene ma nde laabi tati, baaben ma nde wootere. Ko laabi jowi nanɗen gorko no rutti e jibingol? En nanataa ɗum abadan ka, kono ko laabi jowi nanɗen debbo no rutti e jibingol? Heewa lannataa ka. Woɓɓe ɓen hay ɓe jukkay e nder muuɗum. Oyi. Ko tuma Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Inna Allaha", no Allah, "harrama alaykum." On anndi beere no harmi ka? On anndi beere no harmi ka? Awa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Inna Allaha", no Allah, "harrama alaykum", o harmini e mo'on. Jente gaafi Allah. "Inna Allaha", no Allah, "harrama alaykum", o harmini e mo'on, "uquqal ummahati", yawagol neene ma yawagol baaba. "Inna Allaha", no Allah, "harrama alaykum", o harmini e mo'on, "uquqal ummahati", yawagol neene e yawagol baaba. Fii honɗum? Parce que goɗɗo duwaaka ɓe yawaade, haray ko toriɗen yo Allah newinan en, ɗoftoɗen mawɓe men ɓen no ɓe haana ɗoftoreede non. On faami? Jooni non aaya goo kadi wi'i, "Wa wassayna al insana bi walidayhi ihsana." Men yamiri neɗɗanke ko moƴƴi, hare e fee mawɓe makko ɓen. "Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin." Mawɓe makko ɓen, e neene makko sowike mo, tampere e hoore tampere. "Wa fisaluhu fi amayni", entugol mo ngol ko ka duuɓi 2. Ko Allah daali, ko Allah de woni e waajaade. "Fa imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma." Si tawii woni goɗɗo e maɓɓe towni duuɓi, maa ɓe ɗiɗo kala. Ndaare de, Allah no faami ko o yewtata kon, kanko woni taguɗo. Parce que ne heewi ko naneten, neene goɗɗo maayi, ma baabe makko maayi, hara ko neene makko tun wuuri. Ka, ko ɗum waɗi o inni, wo si tawii non goɗɗo e maɓɓe duuɓi ɗin towi, hara si ɓe moggo ma, maa ɓe ɗiɗo. Kenen a yi'ay goɗɗo tawa baabe makko heɓi 100, neene makko no jogii 80. Goɗɗo tawata neene makko e baabe makko o anndaa ɓe. Soit ko e accident moto ɓe maayi, maa ɓe maayi ɓe fof ko ɓe jeune, wano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ka, hey, ndaare de, kamɓe ɓe anndaali neene maɓɓe e baabe maɓɓe. Ndaare kamɓe moƴƴere Allah nden e men, enen jooɗiiɓe ɗoo ɓen. Allah bonaaki e maɓɓe, ko kanko o suɓii ɓurde moƴƴude e tagoore nden. Kono ndaare dey Allah, fii Allah. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, baabe maɓɓe naatoyay yiite. Jente moƴƴa de, baaba Nelaaɗo, ɓe naatoyay ka yiite. Neene Nelaaɗo, ɓe naatoyay ka yiite. An non baabe maa ko julɓe, neene maa ko julɓe. Neene ɓen non ko julɓe, baaba baabe maa ko julɓe, neene baabe maa ko julɓe. Ko non duwaɗe wi'ugol ko alhamdulillahi rabbil alamin. Ka, ko weltanagol Allah. An ɗoo ni, si Allah ni, yo Allah newnu. O naadoya ma ko aljanna, o naadoya baabe ma ko aljanna. A yahay fijaa moggo maɓɓe, weltanoɗaa ɓe. Yahu ka jardin maɓɓe, ma ɓe yaha ka jardin ma. An e ɓiɓɓe ma ɓen, kamɓe kadi e baaba maɓɓe, mo kala e baabe mum, haa on fof fottoyon nokku ngootu. Waɗon fijundaaru hakkunde mon. Siɗon faala on fijay ton ballon, siɗon faala on fijay tennis, siɗon faala on ñaamay gerte juulaaɗe, siɗon faala on ñaamay o supu marocain ka nder aljanna, hara non ko huurul ayni en. Goo paykoy no ƴetta koy nder ton gollay koy. Ayi, wo no ton kadi, yatufu alayhim wildanun mukhalladuna. Paykoy no ka aljanna ton, koy ɗon koy yannata. Koy ɗon Allah no waɗi koy, koy ɗon duuɓi ɗin ko ɗon haɗata ko. Ɓen ɗon woni servooɓe on ɓen ka nder aljanna nder ton. Jooni non an baabe ma naata e aljanna, neene ma naata e aljanna. Yo Allah naadu en aljanna. Jooni non kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko homɓe maɓɓe mari ɓe ɓannita mogo maɓɓe? Bappa maɓɓe Abu Jahal naatoya yiite. Bappa maɓɓe Abdul Uzza naatoya yiite. Hono innete no tawa e bappiraaɓe maɓɓe ɓen kadi, wano inneteeɗo, hono innete, Umayya. Ɓen ɗon naatoyay ka nder yiite. E Umayya naatoyay ka nder yiite. Watti ɗon kadi, wano soro maɓɓe, Abdul Muttalib, naatoyay ka nder yiite. Wano bappa maɓɓe, Abu Talib, naatoyay ka nder yiite. An baabe ma ko julɓe, soro ma ko julɓe, pati ma ko julɓe, kaawu ma ko julɓe, bappiraaɓe ma ɓe fof ko julɓe. Ko honɗum o tigi duwa wi'ude? Ko alhamdulillahi rabbil alamin. Ka, Allah ɓurnii ma e Nelaaɗo goo, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam piiji goo. Parce que kamɓe ko ɓiɓɓe maɓɓe ɓen e ɓeynguure maɓɓe nden. Baabe maɓɓe ɓen no ka yiite, bappa maɓɓe no ka yiite, soro maɓɓe no ka nder yiite, pati maɓɓe no ka nder yiite. Yo Allah naadu en aljanna. Yo Allah naadu en aljanna. Jooni non, hino tawa non, ko Allah yamiri kon wo حملته أمه كرها ووضعته كرها. وإما يبلغن عندك الكبر, ko waaya mo no ɗaɓɓutude, أحدهما أو كلاهما, goɗɗo e maɓɓe, mawɓe ma ɓen, goɗɗo e maɓɓe ɓe nawi, neene ma, ma baabe ma. On anndi so tawi goɗɗo nawi, haray tigi tigi on himo sonji seeɗa. Haray jiidiraawo si nawi himo sonji seeɗa ma mawɓe ɓen. Na yo o tigi no ɓe mawɓe no sonji. O tigi duwaaka wowlude ɗum. Ko kala ko ɓe waɗan ma, ma kala ko ɓe lanndi ma, ko ya waɗu. Kala ko ɓe lanndi ma, si a mari feere, eto haa ɓe ndaara ɓe tawa a waawaali waɗude. Ina ya inu ɓe mawɓe no sonji, ɓe ɓe ronkinay o tigi. A annditi ko ɓe saltanay ma pampers, a waawata ittande hoore ma. A annditaali fewndo ɓe lootayno ma, a waawata lootanaade hoore ma. A anndataali fewndo ɓe naɓayno ma ka urgence, hara ɓanndu ma no wuli, fièvre no nanngu ma. Si ɓe acciri ma noon a maayay. Hi? Ndaare paykun no maayi France, hecci hanki. Mawɓe makko ɓen no yejjiti mo, tawi ɓikkun maɓɓe goo no nawni. Ɓe hirni kun ɗon ka labtaani, ɓe yejjiti kun makka nder oto. Enta ɓe tippin vitre on, goɗɗo heɓa accès ƴetta paykun kun naɓa. Ɓe acci vitre je ɗen no fermi. Naange ngen non ari ñalorma. Naange ngen wulni, wulni, wulni. Tawi henndu alaa moƴƴuru ka naatira ka nder ɗuma. Paykun kun wulni nder ton haa kun maapino kun foofira, kun no haɓa ka siège o, kun ɗaani nder ton. Ko ɗon kun maayi. Jooni non, calcul si ɓurko uddutugol oto yalta no satti fii, ittugol ceinture, ɗum no satti fii, kono ko paykun, si o ittanaaka o waawataa ittude. Jooni non, mawɓe ma yagganike ma haa hannde, a waawi yawde Bruxelles an tun, a waawi yaade Amérique an tun, a waawi yaade France an tun. Jooni non nannga innugol ɓe mawɓe no sonji. Fii honno? Ko yo o tigi ne'ano ɓe, ka ɓe towni duuɓi ɗon. Ne'anoɗaa ɓe, kala ko ɓe faalaa waɗanaa ɓe. Sayɗi, si tawi woni heddike ziiwun gootun, ƴettu jonnaa ɓe. Debbo goo arno ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, emo jogii jiwɓe makko ɗiɗo. O ari o tawi ɓeyngu Nelaaɗo, o tawaali Nelaaɗo, neene Aisha. O ari o inni torotooɓe no ka tande mon, okkoree mo fii Allah, yo Allah yoɓa on ko moƴƴi. Neene Aisha yurni, tawi ko torotooɗo ni, himo wondi e jiwoy ɗiɗoy. Neene boobo no wondi e jiwoy ɗiɗoy. Na woni ɗiɗi tawti neene maɓɓe woni tato. Neene Aisha yurni nder ton, tawi ko tamarooje tati woni ton, ka nder suudu. Ɓe ƴetti ɗen ɗon tamarooje tati, ɓe jonni o debbo e ɓiɓɓe makko ɓen ɗiɗo. O ƴetti wootere o jonni o ɗa, o ƴetti wootere o jonni o ɗa. Ina haray sellike, woni mo kala e maɓɓe wootere. Ka o jiwoy koye maɓɓi, kun bee maɓɓi. O ƴetti gootun kun o fokkintini ka hunduko. Jiwoy koye tawi maɓɓike ɗum ɗon, hakke maako koye weelaa, koye darnaari gaagoy tawi feƴƴoyiiki tan, hay fus alaa nder ton, alaa ko kala ka hunduko. Tun koye forti juuɗe ɗen kadi. Fii heddii kun kun, neene maɓɓe waɗi kun nii hakkunde. O jonni oo ɗoo feccere, o jonni oo ɗoo feccere. Kanko fus o ñaamaali. Neene Aysa ɓe inni, anndi kamɓe Allah okkoraali ɓe ɓiɗɗo. Ɓe inni wo, mi yi'ii ko yurminmi, kono hari mi yi'aali wa ɗum ɗoo kadi yurmude. Himo tampi, ɓe fof ɓe weelaa, ɓe arii ɓe torike, ɓe heɓii tamarooje tati. O jonni kun ɗaa wootere, o jonni kun ɗaa wootere, mo neene Aysa no sifanaade non Nelaaɗo. Jooni, ɓe inni goɗɗo arii ɗoo toragol ɗum ɗoo, wallaahi yurmii lan. An ŋalɗinii lan fii haa ko goɗɗo yiɗata ɓiɗɗo mum ɗum. Oyi, mi jonni mo kala e maɓɓe tamaroore, neene on jonni mo kala e maɓɓe, jooni non heddi tamaroore wootere, tamere nden. Neene on fokkitini ka honduko paykoy koy fonti junngo kadi. O ƴetti nden ɗon, o sendani ɓe, mo kala hendi feccere feccere. Kanko hay fus o heɓaali, o ɓe continue kadi toragol maɓɓe. Oyi, jooni non, ko ɗum goɗɗo goo himo ndarndoo ɓiɗɗo makko. Ɗum ɗoo ko Allah woni e yewtude, si ɓe nawyii ko en tampan ɓe, yanganoɗen ɓe. Ko ɗum waɗi enen pullo, yo Allah ɓurtu waɗde barke e men, waɗa barke e leƴƴi julɓe hedditiiɗi ɗin kadi. Ndaare Aarabuuɓe ɓen, neene maɓɓe, wallahi, so a yii neene maɓɓe, a yii jiɗira on porto ɗo, a tawi ɗum wonaa gootum. Jiɗira on porto, hay daragol kun waawataa, hikon puusa kadi, hikon yaha supermarché. Enen si mawɓe men ɓen nawyii, hiɗen ɓannutude ɓe. Hay ndiyan yareteeɗan ko eɓe addane. Hi, yaltina ɓe, liila ɓe. Si tawi woni ɓe waawi lootanaade hoore maɓɓe, ɓe lootoo. Kala ko ɓe faalaa waɗanen ɓe ka nder kan ɗon, ɓe memminotaako fus. Jooni, ndaaree ɓe alaa waɗde ɗum, jiidiraaɓe wano misal, wano Kongoleeɓe maa leƴƴi hedditiiɗi ɗi. Jiidiraawoy koy no tampani hoore mum. Ko noon ɓiɓɓe ɓen kadi, kala ka ɓe yaari, weduru no iwtiri ɓaawo maɓɓe. Sina police no piiɓe, woo groupe goo no piiɓe. A yi'ay pullo no yalta, hay fuu so jogaaki. Oyna mi fawike e Allah, warta ka suudu goɗɗo memaali mo. Ɓeyɗa noon ko sa fotti e goɗɗo nde ɗo yitere no ɓuuti. Ko ɗum waɗi ko woɓɓe agressé mi jemma. A tawi agressé, a ɗaɓɓaali barke mawɓe maɓɓe. Oyi, ndaare debbo e o mo wonno yewtude fii mum. Imo ndarndaade ɓiɗɗo makko on. O inni, "Baba yo, anndi, ɗa noddira noon ɓiɗɗo ma kene." O inni, "Kaarijo." Mo waɗu misal Muhammad. O inni, "Muhammadu, ko honɗum ni?" Baaba e ɓiɗɗo makko o inni ko téléphone. Neeɓi seeɗa. Ɓe inni kadi ko honɗum ni? O inni, "Baaba, ko téléphone." Anndi o fuɗɗike ñaaɗude, woni laabi ɗiɗi. "Mamadou yo, ko honɗum ni?" Wo mi inni ko téléphone. Anndi o tonki. Hi? Neeɓi joyi seeɗa kadi. Ɓe inni, "Mamadou, ɗum ɗo ko honɗum de?" "Baaba, mi woni haa mi ronki. Min ni on ko téléphone." Anndi ɓe ndarnoto mo woni. Ko ɓe mawɓe mari hakkil. Ɓe inni, "Mamadou." O inni, "Na." O inni, "Ko ko wonɗa fof mi nani. Mi anndino ko téléphone ni. Kono mi ndaaray haa honto hakkil ma haaɗi. Mi ndaaray haa honto ne'iɗa." E boobo yaagal, ɓe yaltinoyi photo makko on, ɓe holli mo. E boobo yaagal, fewndo fotaynoɗa ɗum ɗo. Ɓe inni, "A yii kun joueur un kun tiiroduɗa e mum photo ɗo?" O inni, "Hii." "A lanndino lan innde kun ɗo ɓuri 70 fois. Min mi piidaali. Calculi 70 fois, laaɓi 70, 70 fois. Himo lanndaade innde huunde wootere nden, baaben makko piidaali. Tuma o lanndi woo, ɓe inna mo ko jouet. Tuma o lanndi woo, ɓe inna mo ko jouet. Kanko ɓe lanndike mo laabi nayi, o sonki e maɓɓe. Honto needi ndi woni? Needi alaa ka. Yo Allah, ko waɗde ɗe mise ɗo fof muɗum, ko fii en ne'ano mawɓe men ɓen. Goɗɗo goo, ɗum ɗon ko ko neɗiral non, ko ganndo goo mi nani no sifo, emo inne Nabil Al Audi, Égyptien jo. Wo goɗɗo goo, emo jogii ɓiɗɗo gooto. Moodi makko non maayiino. Moodi makko maayiino. Jooni non, tawi alaa woono o gerdira, sena o wakkiloo, sena o wakkiloo ne'ugol on ɓiɗɗo makko ɗon. Jooni non, ko honno o ne'irta ɓiɗɗo makko on? Ko yo immo o yaha o ɗaɓɓoya. Jooni o wontii baaba on ka suudu, o wontii neene ka nder suudu. E nder non, paykun makko kun ko fijata kon, paykun kun kun yani. Paykun kun yani yitere nden, are joɗɗo nga, goɗɗo adda e ndiyan jonno, o fof feƴƴe joɗɗo. O fof feƴƴe joɗɗo. Waɗe doyara o liɓaali ventilateur o. Yaw joɗɗa, goɗɗo no nder to. Abdoulaye. Acce, no, yahe to, ɓulude, yo habbo. Yo tutu tungo bule on kun. Debbo on, o wonti baaba ka nder suudu, o wonti neene ka nder suudu, moodi makko maayi. Emo jogii paykun gootun ne'etee kun. Emo jogii paykun gootun ne'etee kun. Jooni non paykun kun kun yani, ɓay paykun kun yani, yitere makko fusi. Ɗon anndi no hulɓinii ka. Yitere makko fusi, ɓay kun yani. Neene makko ƴetti mo, nan mo ka laptaani ka urgence. Ɓay neene makko naɓi mo ka urgence, médecin jo on inni wo solution wo alaa, nden ɗon yitere nde yi'ataa han kadi. Nden ɗon yitere nde yi'ataa han kadi, fii honɗum nde fusi. Jooni koy ɓe ndaari si ɓe heɓay okkoowo yitere go'o. Ɗum no heɓoo, goɗɗo no itta yitere mum okka goɗɗo. Si naara taw ko fuɗi yitere mayɗo, ɗum ɗo kadi welaa heɓude. A yeloto yo goɗɗo maayi fii yitere. Neene makko inni jooni kanko o wakkilike, yo yitere makko nden itte, ɓiɗɗo makko on wattane. Ndaaree haa ka neene yanganto ɓiɗɗo ɗon. O inni mo wakkili yo yitere makko nden itte, ɓiɗɗo makko on wattane. Ɓiɗɗo makko on wattana yitere nden. Neene makko wonti mo yitere wootere, sabu ɓiɗɗo makko on. Awa jooni non ñande ɓe yehi ka lekkol wo, paykun kun fuɗɗike njaltude. Ɗimmooɓe makko ɓen inna, "Hee, ndaaree oɗa neene makko ko mo yitere wootere." Jiɗiraawo on kanko o hertiraali goy, paykun kun watti hersude, ko neene makko wona wi'eede ko mo yitere wootere kon. Haa paykun kun, ɓay kun fuɗɗike heɓude hakkil moƴƴa, kun hersay jooni moƴƴa, kun inni wata neene makko ɗowtu kun ka lekkol. Kun yaana e hoore makko, kun artana hoore makko. Parce que wata paykoy ko yii neene makko, ɓe jala. Neene makko muññi, neene makko inni awa. Neene makko inni awa. Awa, woni noon jooni haa paykun kun, kun janngii, kun heɓi bourse, kun yehi kun janngoyi. O jombiri toon, o haalnaali neene makko. Kanko tigi a yiigol neene makko jooni no metta mo. Sabu ko ɓe yitere wootere. Parce que mo, si innaama ɗo jooni fête, neene makko ari, o waawataa ɓe présentude. Ko neene anni ɓe yiwroto koy, kono haray ɓe ano maapi kono ɓe seedirta. Parce que ko mo yitere wootere, hay gooto yiɗaa yi'ugol ɗum ɗo. O yejjitiino, o anndaa ɓe ko feƴƴi ko, neene makko sifanaaki mo. Noyi, woni noon jooni haa o heɓi ɓiɓɓe. O haalani neene makko heɓi ɓiɓɓe, kono eɓe woni toon, o naɓay fotooji ɗi. Hay ɓeyngu makko o accaali, o naɓaali ɓe yiida e neene makko. O yejjitiino moƴƴere nde biro makko waɗani mo nden, ko ɓe sowi mo lebbi 9, ɓe yanganii mo haa o waawi joganaade hoore makko kuyeeru mo ñaama. O yejjitiino ɗum ɗon fof kanko. Eyi, okkorgol Cérélac, okkorgol Guigoz, okkorgol café, waɗugol e biberon, okkorgol ndiyam, loota, waɗa piiji ɗin fof wuppana, kanko o yejjitiino ɗum fof muuɗum. Naɓa ka lekkol, soodana paɗe hese, soodana conci, si fête hewtii, kanko kadi sabu makko wattoto heɓi, o yejjitiino ɗum ɗon fof muuɗum. Jooni noon o jombii, ko nde o jombunoo o haalani neene makko. O heɓi ɓiɓɓe, kono o wakkilaaki yo neene makko yaha yi'a ɓiɓɓe ɓen, o inni ko eɓe wonu toon. O naɓay fotooji ɓeynguure makko nden ɓe yi'a. Si ko mbuuɗi ɓe o faalaa, o nelday ɓe. O neldi noon mbuuɗi makko, neene makko mbuuɗi. O neldi jiidiraaɓe mbuuɗi. O neldi jiidiraaɓe mbuuɗi. Jiidiraaɓe waɗi honɗum? Ɓe ƴetti ɗin mbuuɗi ɗon, ɓe waɗi paasi. Ɓe waɗi paasi, ɓe ari ka makko. Ɓe soodi piiwoy cewkoy mbuuɗi e hedditiiɗi ɗin, ɓe ari, ɓe neldi ɓeynguure makko nden. No o naatirnoo ka suudu, o yi'i o jiidiraawo. O moni. O monani neene makko. Ko fii honɗum ɓe arani, naa kanko nulani ɓe? Nanee question. Ko fii honɗum ɓe arani, naa kanko nulani ɓe? Eyi, normalement, hiɓe duwa mo noddude, ɓe haalna mo bete, hiɓe arude. Eyi, ina eɓe yaltirni. Eyi, normalement, ko yo ɓe noddu, si ɓe ƴetta rendez-vous, si ɓe ara ka makko. Ɓe ara. Eyi, jiidiraawo falsi. O inni déjà paykoy koy, anndi ɓay o tawa paykoy koy ka nder suudu, paykoy togose fuɗɗike ñamde ni, si yii goɗɗo mo ɓe hulay ka, mo yitere wootere. Wo paykoy koy suusataa on yi'ugol no yeeso mon ngon wa'iri ni. Haray ko mi yiɗi, haray accee hooton, kala ko faalɗon haalnon lan min mi jonnanay on ton. Ndaaree haa ko goɗɗo hewtani neene makko. Enen hiɗen yiɗi waɗugol ɗum, yo Allah dandu en waɗugol ɗum. Haa ko goɗɗo hewtani neene makko, ɓiɓɓe makko ɓe suusataa ɓe yi'ude. Jiidiraawo on nawni. O fiɗi bagage makko on, o hooti. Jiidiraawo on ɗum ɗo wonani mo nawnaare. O wulli, o wulli. Tawi balɗe ɗen woɗɗike. O tawi o maaya e woni. O winndi e kaydiire, o wallini. O inni, "An kaa, si mi maayi, si ɓiɗɗo an on arii ɗo, on jonnay mo oo leeter ɗo." Jooni, woni noon haa jiidiraawo on maayi. Ɓay o maayi, on tuma suka on ari ɗon e ɓeynguure mum nden, ino comporto, ino wolla yurmeende, neene makko maayi, ɓe inni biro ma no acci ɗo leeter. Ɓe ƴetti leeter on, ɓe jonni mo. Ɓe inni, "Awa, ko min e neene ma, yo kaariijo. Haray miɗo du'ani ma. Sa hulu hay fus ko waɗɗaa lan, Allah nangitireede yeeso Allah. Miɗo accan ma kala ko waɗɗaa lan. Kono noon miɗo yiɗi tun anndingol ma. Baaben ma mayno ko a paykun. Ko mi wonti neene ma e baaben ma ka nder suudu. Kala ko mankir ma ko min woni addude. Mi naɓu ma, mi danki ma haa hewtuɗaa ko yawɗaa yahataa lekkol, mi naadu ma lekkol. Mi yangani ma haa no heɓirɗaa bourse ni, yawɗaa janngoygol, wontirɗaa toon, jombuɗaa, ronkuɗaa lan haalande. Neldaa lan mbuuɗi ɗo, mi ƴetta, mi yaha, mi tawi faalaama yiide taaniraaɓe am ɓen. Mi yaha ka maa, inna ko honɗum mi yahani ka maa, mi anndinaali ma. Normalement, hilan duwa ma noddude. Watti ɗon kadi inna paykoy maa koy suusataa yi'ude no mi waɗiri nii. Mi hulɓina ɓe. Mbaadi an ɗin. Awa haray e paykuyyaagal a yanuno. Yanuɗaa yiitere maa fusi. Mi ƴettu maa mi naɓi ka ñawndooɓe ɓen, docteur ɓe ɓen. Ɓe inni lan si na har taw goɗɗo okku yiitere wattanaɗaa, a wontay mo yiitere wootere. Mi tawi mi ɗum heɓotaako, hay tawi no heɓo mi alaa nden feere ɗon. Miɗo wakkilii yo mi ittan yiitere wootere mi wattane, fii wata goreeɓe maa ɓen jale ka lekkol, wona an mo gite ɗiɗi, haa gaynaa goɗɗum, gaynanaa hoore maa goɗɗum. Min mi muññoda yiitere wootere, aw min ko mo mi gite ɗiɗi tagaa. Ko an yiitere mum fusi e paykuyyaagal. Kono non kala ko waɗɗaa min mi muññike, yo Allah waɗu barke ma, wassalam. O jogii leesere ɗon non, faalaa feetude ka o darii ɗon. Kamɓe ko, no annditiri makko ko mo yiitere wootere, mo découragé maɓɓe. Yaa o anndi ko kanko wonayno mo yiitere wootere, goreeɓe mum jalayno ka lekkol. Yumma makko okki mo yiitere makko nden, fii wata paykoy koy jalu mo, fii yo yahonu kanko mo gite ɗiɗi. Yumma makko kañum wona mo yiitere wootere. O yi'i haa honto neene yanganto baaba ɗon kaa? Haa honto neene yanganto baaba ɗon? E ɓiɗɗo ɗon kam. Haray ko torondirde mo kala e men ko yo respecte mawɓe mum ɓen. O nani? O nani? O faami seeɗa ko yewta ko kaa? Mo kala e men ko yo respecte mawɓe mum ɓen. Ko o tigi ekkito naynugol baaba on jaaraama. Hino moƴƴi goy. Kono ino taw baaba assalamu aleykum. Ka aljanna, ko assalamu aleykum hiwrortee. Si tawi ko a julɗo moƴƴo, si a maayi, malaykaaɓe ɓe Munkar e Nakir, si ɓe arii ɓe tawii ma, ko assalamu aleykum ɓe hiwroray ma. Ka Islam, ko assalamu aleykum hiwrortee. Haray ko yo tigi a ekkito innugol ka suudu baaba, assalamu aleykum. Neene, assalamu aleykum. Na yo e tigi, baaba, mi addane ɗum ɗaa. Si ko paykun kun heɓaali hakkil taw, hino moƴƴi, kono si o tigi heɓi hakkil, baaba, mi addan on ɗum ɗaa. Baaba, ko honɗum faalaɗon? On yaray ndiyan? Tawi baaba ma no waɗa ɗon ni hino wifitoo. Baaba, mi addan on ko wifitoron. Si ventilateur no toon, baaba, mi huɓɓin ventilateur on. Si a yii ɓe a fii, baaba, mi nokkan on ñiiri ñaamon, si neene ma alaa ton. Si tawi woni hiɗa yehi ka saare, hara ko kamɓe okku ma 10 euros. Hiɗa anndi baaba ma no yiɗi Fanta. Ƴetta ka 10 euros, sooda Fanta on. Si ko ɓuuɓu kun welata ɓe. Ara ɓuɓɓinaa kun mara. No ɓe gayniri ñaamugol, hara hiɗa suuɗi gabi. Hiɗa suuɗi nder ton. No ɓe fokkintiri wancingol ndi ena, baaba habbe. Ƴetta Fanta ɗum waɗa yeeso maɓɓe. Surprise, papa. Si ko neene ma kadi, surprise, mama. Si a heɓi ɓay, mo kala e men heɓay mbuuɗi. Yaha si ko Bruxelles, si ko Bruxelles, ma e ɗo yehi ɗo ni ɓe yoɓan ma ɗo ni, groupe scolaire on no yawde ni vacances, wano une journée, une journée, français hannde aran jalaalde de, kono ko une journée ka. Yahon toon yi'a piihun laɓaaku, soodana biro ma adda, neene ko ɗum ɗo mi neldi on. Ɓe weltoro e a sikkay ko an ɗaɓɓi mbuuɗi, ɓe yejjita e wuri ko kamɓe jonnu ma 10 euros argent de poche. Si an ko hinugol tun, neene mi ñaamay. Ma ɗum woodi kinna, ɓe woɓɓe ina, mi ñaamay neene. Ko neene ma ñaamata, ga ɓe ñeemay. Na woodi kin mi ñaamay neene. Ko e aynu taw neene mi ñaamay. Neene ñaametee no woodi, ɓe ina hii no woodi, si alaa muññoɗaa. Na on o tigi arti ɗo, i arti no weela ronki tawde ñiiri. Ko jelu accuɗaa ka nder suudu? Ko jelu wallinnoɗaa ko yahaynoɗaa? Ay, Musa wallinaali ka. Ko kamɓe ñammin ma haa waawɗaa haala. Ɓe ɗon kataama ñammingol kadi haa ñalla. Sa ari a tawi alaa nder ɗon, ko yaa muñño. On faami? On fof on nani ko yewtaa kon? Honɗum o tigi ɗo a waɗande mawɓe mum ko yo teddin ɓe ka? Kala teddinɗo mawɗo mum o naatoye e aljanna ka? Ko Allah yamiri, Allah daali, amara alla ta'budu illa iyyah. Allah yamiri wata rewe si wonaa kanko. Wa bil walidayni ihsana. O tigi moƴƴo hakkunde neene makko e baaben makko. Ka, yilti o inni, wa wassayna al insana bi walidayhi ihsana. Ko hombo woni waajaade? Na koppenjo ma moƴƴo on de, ko Allah. Allah e waajike ma. Wata ko ya moƴƴo e neene ma e baaben ma. Amara alla ta'budu illa iyya. Ɗum noon Allah yamiri ko obligatoire, wata ko rewete wona kanko. Wa bil walidayni ihsana. Neene e baaba moƴƴo ɗum e maɓɓe. Yirti o inni, wa wassayna al insana bi walidayhi ihsana. Ɓe waajike neɗɗo, neene makko e baabe makko ko yo moƴƴo e maɓɓe de. Hamalathu ummuhu kurha. Ɓe sowike mo e hoore tampere. Wa wada'athu kurha. Ɓe jibini mo kadi e hoore tampere. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Lebbi 30 bi ka sowagol mo haa ka innugol hannde boobo an on o waawi ñaamude maaro. Woɓɓe ɓe. Haray ɓe weltore a waawi ñaamude maaro. Boobo an on, boobo an on. Jiɗɗi ko jiw, ɓe moora o tigi. Si ko paykum kadi ɓe watta mo conci labaaɗi. Hara eɗen tori Allah, kanko waawi, kanko jogii, yo waɗ en nani jaɓi. O nani jannoowo on kadi, kala jannoowo on fii Allah, eɗon duwa respectude o tigi. Kala jannoowo on kadi fii Allah, hay si ko ka français, hiɗon duwa respectude o tigi. No woodi yimɓe ɓe min mi inni yo ɓaa ka njoddi maɓɓe. Ɗum ko hombo? Jannoowo paykum. Woni ka l'école français, woni ka l'école arabe. Ɓe joɓaaka njoddi maɓɓe. On ɗiɗo ka suudu, ka nder suudu mon, neene ma no inna mi wowli haa mi ronki, ɓe ɓe peetinila. Ɓe ɗiɗo, maa ɓe tato, ka nder suudu. Neene maɓɓe inna ɓe ɓe fof ko ɓe warila ka nder suudu sonja. Kalkini non, onon ɗon ɗiɗo, maa onon ɗon tato yaw ka l'école. Woɓɓe kadi iwa ka famille mum jowo 10. Classe gooto a taway 40 enfants. Gooto pet maîtrise a ɓen. Est-ce que omo sonjaaki? Imo sonji. Yettoɗaa noon, ɓe janna ma A, B, C, D. Ɓe inna ma windu ma, mi, mama, papa. Ɓe janna ma haa waawa. Yiltoɗaa noon yana e maɓɓe. Ɓe wowlana ma tun holla ɓe a waawi français. Inna kun maîtresse on kun no mettan mi. Hara ko on ɗum addi mo ɗon. Imo waawno ɗaɓɓude golle ka intérim. O ina kanko kadi mo waawi ordinateur. Si a yii goɗɗo no janna, anndu mo janngi. O yaha o ɗaɓɓa golle ka agence wano assurance, maa ka banque o ɗaɓɓa golle. Kono inni mi faala jannude. Anndi mo janngi. Jooni noon kanko emo wakkili ganndal makko ngal yo o senndu ɗum. Tawa ko ya yawo mo ka lekkol kadi. Ko woni e yewtude ɗo, ko fii ɗo ka janngeten ɗo, jente moƴƴa de. Jente moƴƴa. Ko fii ɗo ka wonɗen janngude ɗo, e ka lekkol français. Wonaa yo yawo maîtresse ɓe mon ɓen. Hinaa yo yawo monsieur ɓe mon ɓen. Hollee ɓe onon ko on julɓe. Ino mari needi Islam. Islam no waawi, Islam no waawi ko teddinde bana Adama. No gasa ɗum ɗon naala ɓe ka nder Islam. Kono sa nani ɓe na ɗo hannde, koye capawoy. Menen min yiɗaa ɓe iɗi ga. Buy woni no raciste sabu ɗum ɗon. Fii honno, koye jannga e meeɗa tun koye naata e winndugol ka nder bisje. Yennooje ka nder ɗuma, see ka julde ɗen. Ƴetta koyɗe mum ɗen fawa. Si portooɓe wowli ɓe banto o tigi ma ɓe piyano. Ete an hiɗa waawi convaincude o yo naatu Islam? A waawataa mo convaincude. Naa jikku moƴƴo holluɗaa mo. Oyi, déjà ɓen ɓe bonaaki e ma. Ko an iwi ka maɓɓe ari ka maɓɓe, iwi ka ma, ari ka maɓɓe ɗo. Ari inni yo ɓe accu wona ka maɓɓe. Ɓe jonniima kaydiiji maɓɓe ɗin, ya wonu, ɓeynguure ma fof yo wonu. Immoɗaa non e yawagol ɓe. Mo moƴƴike ma ko ni o yoɓirte? Naa ni o yoɓirte ka? Wonaa yen yennu portooɓe ɓen ka nder bisje, wonaa yen yennu chauffeur de bus, wonaa yen bono hay e gooto, hollen yimɓe ɓen needi moƴƴiri. O nani? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم بارك لنا في أنفسنا وفي أولادنا وفي آبائنا وفي أمهاتنا. رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. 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 اللهم من أراد لمجلسنا بنا هذا سوءا فرد كيده في نحره، واجعل تدميره تدبيره يا سميع الدعاء. اللهم من أرادنا وللمسلمين سوءا فسلط عليه سيف انتقامك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وعمل يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا